Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, ko janngi men e sappa ɓe kinka adlam won e janngude ɗo. Haray ɗen no gelorɗen noon, alkule ɗen ko adlam pular wi'ete, ko ɗum windi ɗo. Haray o logo mo suttuɗon yeeso mon ɗo, nde maande ɗo, haray ko maande annditirteende mojobere darani nden fii no ɗi bindi ɗo wuurira. Mojobere nden no wi'e Winden Janngen. Haray hino ɗo ko puutooru ndu no sutorɗon ɗo ni, puutooru ndun kañum e karambi ɗin e deftere nden. Haray ɗum ɗo kon ɗum firi no holli wonde nde mojobere ɗo golle mayre ko yanñugol gannde ɗen ka ɗenngal pular, yanñira ɗenngal pular ngal, yanñira ɗum ɗon e bindol pular, yanñira ɗum ka bindol pular, bindol wi'eteengol ngol adlam. Haray no musidɓe julɓe, janngi meɗen kin hannde, so tawi ko ɗum Allah muuyi, ko yowitoto e limoore. Haray noon suuɗanaaki gooto e meɗen wonde limoore pular nden no mari ngaluuji aslimtotooɗi. Hino ɗo janngin limoore, ko ɗum windi ɗo. Ɗenngal pular ngal, limoore nden ka ɗenngal pular no mari ngaluuji ɗi goɗɗo waawataa kontude. Si en ƴettii wano ɗen ɗe heddiɗen, en taway ɓe fof maɓɓe ɓurɓen ɗuuɗude ko haa jeenayi ɓe kontata, si ɓe fuɗɗo hiisude, si ɓe fuɗɗo kalkilde. Enen noon, ɗenngal pular, gila ka kontuɗen haa joyi, ko ɗon fuɗɗotoɗen kalkil, ko ɗon fuɗɗotoɗen hiisude. Konten ndaaren, limen ndaaren haa joyi, ƴetten jeego ndaaren yeeso ton, so tawi na hiisoore. Wi'en go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Gila ka joyi ɗo, pular, ɗenngal pular ngal kontata yeeso ton haray ko hawtugol. Wi'en jeego, jeego ko joyi e go'o, woni jeego. Jeeɗiɗi ko joyi e ɗiɗi. Jeetati ko joyi e tati. Jeenayi ko joyi e nayi. Haray ko ni ɗenngal pular ngal ko ɗenngal marngal ngaluuji. Ɗi ngaluuji ɗo noon ɗi waawi yaltude wo ko so tawi enen fulɓe ɓen muynuɓe ngal ɗenngal ɗo, en taskike e maggal, en taskike ngal fota, en yaltintini ngaluuji ko ngal mari kon. Hein? Hara wonaa yen tasko ɗenngal ngal ka ɗenngal, na yen tasko ɗenngal pular ngal ka arabu, malla tasko ɗenngal ka français maa ka anglais, ɗon haray en bonnay ɗenngal meɗen ngal. Ko ɗum waɗi haray nde mojobere ɗo ko ɗum woni golle maɓɓe. Ko taskagol ɗenngal pular ngal, golle maɓɓe ɗen ko taskagol ɗenngal pular ngal ka pular wurnita ngal. No jeyaa e golle maɓɓe ɗen, taskagol ngal ka pular, wurnita ngal ka pular. Jooni noon haray janngi men kin hannde ko fii nde limoore. Haray, ɓay haray limoore no wondi e nafoore moƴƴa noon e gannde ɗen. Haray adlam pular no waɗi limoore nde tawata nde limoore ɗo en waawa waɗde gannde buy e mum. En ɗo fus, fus on ni, ɗum woni zéro. En ɗo fus on, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi. Haray gila ka haa ka jeenayi ɗo, ko ya manto no ɗi ɗo windirte. Annda no ɗi windirte non, no ɗi waalori non, hunjoɗaa ɗi ka hoore. Sa waawi ɗi ɗo, haray hannde kay ɗo haa 100, haa guluuje, haa e 1000, haa biliyar, haray a kontay, a taway na ko satti. Kono ɗi ɗo tawa a mantoto ɗi, annda no ɗi windirte non. Senindira ko winda kon kala no ko windirte non. Jeenayi on e jeetati on hara gillindiraali ɗo jeetati, en ɗo jeenayi. No foore ko ya anndu. Si en ari en ƴetti wano windugo wano 10, windo 10 ko ni windirte ɗi ɗo, e ɗi bindi ɗo. Haray wonaa wano limoore arabu nde. No anndi haray ɗenngal pular ngal, kono bindi ɗin yarata non, ko non limoore nden kadi yarata. Waawa ɗenngal arabu ngal. Ɗenngal arabu ngal, e bindi ɗin iwra ka ñaamo, yara ka nano, kono limoore nden iwra ka nano, yara ka ñaamo, gila ka 10 kamɓe ko non ɓe gerata. Jooni non enen pular, haray taskaama wonde ndaaraama tawi ko ni ɓuri kelɗude. Hari aranun en ƴettu konti limoore arabu nden. Ka adlam sincano pet gila 1987, hari ko konti ko limoore arabu nden wonnoɗen yaarude. Kono haray ɓaa tun haray yimɓe kelɗuɓe, annduɓe pular moƴƴa kay naati e nder adlam, ɓe jonni haray nde feere ɗo, tawi ko feere kelɗunde, tawi ko feere yeɗɗunde, ɓaa tun haray ko bindi meɗen, haray kala adduɗo feere ko waawata ɓantude ɗenngal pular ngal, haray kañum adlam jaɓay. En ɗo 10 on ko ni windirte, 11, 12, sa waɗay 13 ko a ƴetta toon tun watta yeeso go'o on, haray ko non jokkirta 14, 15. 20 on ko ni, 21, 22. Sa waɗay 23, ko a ƴetta tati on waɗa yeeso ɗo, 24, ko non kay jokkirta haa yultoya. 100, en ɗo, 100, 150. Sa waɗay 200, ko a ƴettun ɗiɗi waɗa ɗo, 250 ko ni, 350 kay ko non kadi jokkirta haa yultoya. Wuluure, en ɗo wuluure haray ko ni jokkiri wuluure e guluuje jeenayi. Ko ɗum windi ɗo. Haray sa waɗay kadi e guluuje tati ko ni, e ko itta tati on waɗa ɗo, haray ko noon jokkirta. E hujunaare, yani million. Million gooto ko ni windirte, haray million kadi en ɗo no windirte, ƴettirte noon. Ɗum ɗo kadi haray ko ya maandi to moƴƴa, haray million on ko ni ƴettirte. Haray siko guluuji, siko million ji ɗiɗi kay wattu ɗo tun ɗiɗi haray ɗon kay gasi. Jonne misal hiisen ka pular. Ɗum ɗo misal. Moƴƴo ƴetti leemuneeje 25, o okki ganndo. Hari noon hanki o okkiimo ɗe 70. En woli ɗo fii limooje ɗiɗi, 25 e 70. Ƴetten 25 hawten e 70. Ko ɗum wiyetee hiisoore, ko ɗum calcul. Haray in ɗo 25 ɓeydaama e 70, hawray jol, hawray 95. Woni a hiisa e bindi ɗin tawa no foti. Lanndal. Haray ngal lanndal ɗo, ko onon jaabotoo ngal addana men jaababuye on. Onon woni ɓen ndaarude e ɗi vidéo, woni ɓen janngude ka internet ɗo. Si leemuneeje 25 ittaama e ɗe 70, ko ɗe jelu heddotoo? Haray ko ya waɗu ngal lanndal ɗo, addana men ka site ɗo. Sa waɗu si o site ɗo, a yi'ay ton email ji. Haray ƴetta ɗon gooto e ɗin email ji ɗon, wonɗi ka site ɗon, wonɗi ka site ɗo, gooto e ɗin email ji ton, haray addana men ɗon jaababuye on. Haray musiɓɓe, ɗi bindi ɗo ko bindi meɗen nin ɗi tawata hannde hannde, a winday ɗi kala awlitorɗo mo faalaɗa, kala ordinateur mo faalaɗa, kala awlitorgal ngal faalaɗa, a winday ɗi bindi. Ordinateur mo faalaɗa o, a installay bindi ɗin, a installay, a teppinay programme bindi ɗin e winda ton. Jooni noon e hino ɗo, wano exemple, wano e misal, jooni so mi jonni misal, a windude wano innde an nden ɗo, onon tigi on yiyana ɗo hoore mon. So winde jooni Asiddiqu, hino ɗo, Asiddiqu. O wi ɗo ni ko Asiddiqu, Asiddiqu windi ɗo. O Asiddiqu mo winduɗen ɗo, a janɗinay mo no faaliraɗa wo. Ara ɗo ni janɗinaa mo e misal, on yii. E a waɗay kadi noone makko, couleur, a waɗay couleur e makko, on yii, a waɗay couleur mo faalɗa o, on yii. A waɗay couleur no faalirɗa o. Haray a waɗay mo kadi façon noone bindi naada, ko façon ŋar bindoji tati naada ka ordinateur. Yani calligraphie ji tati fewndo ɗo naada ka ordinateur. Kono en fokkiti naadugo calligraphie 80. Calligraphie 30 haa yeeso ton, inchallah, en naada e calligraphie buy ka ordinateur. Fewndo ɗo calligraphie ji 30 wonɗen, fewndo ɗo ko calligraphie tati wonɗen gollirde fewndo ɗo. Kono eɗen fokkiti naadugol calligraphie, yani ŋar bindo 30. Jooni noon on yii wano o façon, on noone calligraphie ɗo, mbindi ɗum e on yii Asiddiqu. Ɗum ɗo fof ko noone calligraphie on, noone ŋar bindo on, ŋar bindo ɗin. Ƴette kadi calligraphie, on noon o calligraphie feƴƴuɗo ɗo, ko on ɗo wiyetee calligraphie Aysa, o ɗo ko calligraphie Pular. Ayi ɗo kay calligraphie Pular on, ƴette kay waɗira ni. Haray bindi ɗin ko bindi meɗen taway ɗi yooɗi, hiɗi foti. On so ƴetti wano calligraphie, wano ŋar bindo Aysa ngon, ŋar bindo in ɗo Aysa ngon, haray ko kanko ni, a waɗay no faalirɗa o, a ɓoylay bindi ɗin, a fewnay, a waɗay ciifun ley mum, a waɗay tableau. Kala ko gollata e bindi latin ɗin ka, bindi latin ɗin, bindi porto ɗin, kala ko gollata e majji ka ordinateur, haray ɗi bindi ɗo kay ɗa waawi gollirde ɗi. Ndaaron noon ɗi bindi ɗo ko leyɗe Afrik, leydi Afrik, Gine, ɗi sinca. Musiɗɗo meɗen sinci ɗi, kono haray e taama haa ɗi woni ka ordinateur. Ko ɗum waɗi haray fewndo ɗa winndira ɗi kala ko faalɗa, kala ko oɗa winndude bindol arabu kadi, bindi arabu ɓen a winnday ɗi, a winnday ɗi bindi ɗo ɗon. Ko ɗum waɗi haray musiɓɓe julɓe mo kala e meɗen no nodda janngo ɗi bindi e jannugol ɗi jamaa on e winndugol defte e majji, so tigi waawi saakutugol gannde e majji e waylugol defte e majji, sabu haray fewndo ɗo so a wayli defte ɗiɗo ɓuri yimɓe guluuje, ɓuri yimɓe millionji janngay fulɓe. Haray heɓay nafoore nden, haray ko ɗum waɗi haray musiɓɓe julɓe ko janngi limoore nden, ko jannguɗen kon hannde ni. E haray mo kala e meɗen nodda e semmbingol adlan Pular fii ɓantugol ɗemngal Pular ngal. Haray fii wuurnitugol gannde ɗen ka ɗemngal Pular. Sabu si gannde ɗen wuurii ka ɗemngal Pular, hay ko enen fulɓe ɓen woni wuurude. Haray noon mi arii haa ɗo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.